saare jangirde waɗama ngam dursugo alquran e andingo ɓikkon diina e sunnanulaɗo Allah maɓɓitama ha ngawndere wi'etende madrasatu tawhid wa tahfizul qur'an wa sunna. Naam, inde mare madrasatu tawhid wa tahfizul qur'an wa sunna. Saare jangirde nde ɓeɗo jangina ɓikkon deftere Allah e sunnanulaɗo Allah. Ha nokkure gonɗon fu saare jangirde nde laarani mon. Naam, ko waɗi min tiggi jangirde nde ngam wato diina islam. Diina islam luttata sona be jangirde. Dambuɗum haala ni ngam haala wato diina islam lutta. Ngam ɓiɓɓe julɓe wona wato ɓe ɗon mari janginoɓe ɓe. Kanjum waɗi min tiggi jangirde nde ngam hoynana ɓiɓɓe julɓe, hoynana ɓiɓɓeji amin e ɓiɓɓe julɓe wato lattiɓe daayiɓe be ɓadiɓe. Bana ɗum ko latti min ɗo jangina masalan base man ɗo alquranul karim lafzan wa ma'nan, imana min dursande e to nangi bo wato babal ngal yeccugo ɓiɓɓe man ɗo finditinaɓe deidai be niveau maɓɓe min yeccanɓe. E kadhalika min jangan hadiseji annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓingel dursan alquran fodde bawɗe, kadhalika bo oɗo dursida qur'ana man ɗo be hadiseji annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Ko a wala bandirawo ha ngawndere, ɓingel maɗa ko toye ngel umman ngel wara ngel janga ha jangirde amin ɗo an tanke to heɓi wato lambaji amin a yewtidi be amin inchallah. To ni ɓingel man ɗo ngel ɗo mari haaje jango. Ɓikkon waran wala ha maɓɓe, wona har maɓɓe, waɗa ko ɗume har maɓɓe ha jangirde mo timma. Nder duuɓi 3 ɓingel dursa deftere Allah anda ko ɗume. وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. فسوف يعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. Nonnon ɓingel to jangoyel l'école wari har maɓɓe bo yaha janga l'école nonnon warta wara hande wato dursa deftere Allah ceni ɗo. Ɗimmi goto nder jangirde amin min janga boɗɗum, min janga Qur'an, min dursan, min jangan sira, min jangan tawhid be hadis, min nyaman boɗɗum alhamdulillah, min bala boɗɗum wala saɗirma jangirde amin wala saɗirma kay machallah. Diga mi wari ha ɗo kam wakere dina am kam alhamdulillah mi janga boɗɗum mi fama mo dina. Derɗiraɓe nane paame moƴƴere jangirde nde ɗimatake tatake. Jangirde amin madrasatu tawhid wa tahfizul qur'ani wa sunna no mari haaje mallumjo janginowo
mo foti wara wallita min jangingo gotel nder sharɗiji man o wona o goɗɗo sunna ɗiɗi man bo wona o dursuɗo alquran oɗon mari haaje jangingo man bo minen bo min yuɓanmo par mois ko je vacance ko je cours de vacance sakkotama to min heɓanno je lebbi 12 fuu amma sai o warta haɗo gam sai o warta haɗo min gonda be maako oɗo jangina ɓaɗiteɓe ha lambaji téléphone bindiɗi ɗo on famtan ko lutti bo ɓe ɓesdan mon famtingo ya derɗiraɓe ɗum jangirde